to rogere men tataɓere mataw eɗen mbawi nadde hen ko fati e Adama Sow politicien o kaldaten joni aɗa jeeya mbaɗɗo communiqué de presse goto mbaɗɗo ko hewani waɗede wiidi jolofnaɓe tumunde sarɗiyankoɓe ɓe ɗo wonɓe jooɗiɓe hannde 13e législature nde cuɓote wiide wonde kureji am mi yaafima on cuɓimomi laabi ɗiɗi hankkadi de gacce kadi mi arte moon yon cuɓtomi kadi hewani to banggue politicien wiide mi yonama yo goɗɗo ƴettu holto ƴettuɗa gonɗon miijo holto ko ɗum fimde woni ko conviction politique joguiɗa walla ko andude hankkadi jolofnaɓe kaarimo ya totta goɗɗo walla ko holɗum eyyi ko ɗum fimde wona haarede saabu haarede takata neɗɗo andi wonde haarama ko woda ɗo jiiɗa de pancarte woda ɗo jiiɗa radio ji woda wiiɗaɓe jennuɓema ɗum tawa meeɗi ɗum nan hay sako une fois meeɗa min e nder département Linguére ala meeɗa nande e radio walla e télévision walla e pancarte uji mbaɗaɗi wiya Adama Sow dégage walla naggam meeɗa wadde taki ɗum horaki ko min nene ko option joguinomi saabu min nde gonatmi nde cuɓotomi wondude Ablaye Wade nden hino muusi saabu gondumi mum ko guila miɗen goni étudiant ji minen Modou Diagne fadda en ɓe 88 puɗɗimi wadde milité nden woni année blanche sa ƴeewi 88 ha 2000 mi jaɓani woppude PDS alano département Linguére mawnam Daouda Sow waɗani walla yurmi ɗum alano mawnam Djiboka waɗani walla yurmi ɗum ko ɓen gondumi ko ɓen jiidumi kono mi wondano e mabɓe to banggal politique gondunomi ko Ablaye Wade wadde noon Ablaye Wade gondunomi guila 88 ha 2000 haɗani ɗum ko fimde saabu wonde opposition ɓuuri fof mus surtout on sanga joni opposition horaki weɓti saabu joni ko welma fof mbaɗa idan sa woni opposant hay sa sohli yowde suudu ma wajiɓe caloto walludema ɗum ɗon fof ko probléme kono Allah walli kam mi woni hen guila nden ha 2000 hay 98 mbaɗanomi investir nden woni Djibo dañande 11 député nden min abisi mbaɗano investir min perti nden Djibo ka hay soko lihliya goto ƴettuno waɗi ɗum candidat wonano député donc o woni o gagné 98 minen min perti 2001 kadi mbaɗami investir Djibo ka kadi gagné Aliou Dia woni député 2007 ko nden garmi gonmi suppléant Habib Sy maître ka mawnam maître ka woni suppléant Djibo ka ko nden min goni député caggal de ɓe goni ministre garmi noon ha 2011 ko 2011 wonno sikki hakkudam e o ɓe gondunomi woni leader am woni ministre d' état Habib Sy ede watno ɗum kadi ko gaynako ko saabu ñande hen mbaɗatnomi inauguré mutuel aynaɓe ko ñande hen o takki ɗon o sali ɗon rew tawi wonnoɓe ɗon heeɓe mbiya Adama jaɓanima fat fuɗɗima guila nden tawi hino heeɓora gas o wasi ɗon rew do wasi ɗon rew min mbimi min Adama kala takkiɗo Pulaaku ngu minne mi woppima kala takkiɗo aynaɓe minne mi woppima c'était en 2011 ko nden pellinmi mbimi mi woppi miɗo woni PDS miɗo woni kadi député ko nden jahmi jiimi galle Djibo ka boom kalmi ɗum ñanden miɗen jahloy miɗen gonde ministre miɗen gonde président assemblée nationale Mamadou Seck ko ñande hen kalmi ɗum e yeeso Djibo ka yo Allah yurmi ɗum ko ñande hen mbimi min Adama Sow j'ai décidé de ne pas soutenir la candidature du président Wade en 2012 ko yeeso député ji ɗi kalnomi ɗum caggal ɗum Ablaye Wade noddimi ala fof no waɗani pour tottami jawdi tottami ko foti mi tottude pour mi arta mbimi noon no calorinomi wondude Daouda Sow ko noon hannde mbimi woppi ko jaggunomi ko Allah wallimi miñam Aliou Dembourou nawimi to Macky Sall ñande hen on jaam c'était en 2011 o nawimi galle Macky ñande hen mbimi président min de komi député haɗa andi enen gonduno assemblée nationale sa welama mi waɗa démissionné sa yahi pouvoir jaaden pouvoir sa yahi opposition duttoɗen opposition ko kam wi mi wota démissionné wi wonde a waɗani soutenir la candidature du président ɓe mbawi tan ko riwdema soɓe ndiwima jahada e mandat ma noon mbaɗnoon Allah waɗi min jaahi élection premier tour min gagni département Linguére deuxième tour min gagni département Linguére ma won 40 personnes 40 candidats waɗno déposé Allah waɗi de min neldi ɗum min kori nanodir Linguére min neldi ɗum liste o suuɓimi waɗimi tête de liste départemental min gagni gontumi député 2012 ha 2017 wadde dendi jaggumi wonde yoɗano hikka kadi mbiɗa arta kadi mi wiya président ngolo de a suuɓinomomi ngolɗo kadi mbiɗa yiiɗi kadi cuɓaɗami goppa ɓe gondunoɗa ko ɗum mbimi waɗani noon ɗum taki mbimi dima ɓirtata laal mbanmi ko mbanmi ko et puis ko heddi ko Allah jogui gueɗe ɗe ɗum taki min ko noon mbanmi mbimi noon vraiment kala mbaɗaɗo candidat mami jaggaran ɗum Allah waɗi min guilam Yoro Sow ari assemblée e vraiment kala ko cikkumi wonde ko mbawnomi kam horaki ma waw ko ɓuuri ɗum heddo wonta histoire wonta cimtol hay ñande makki waɗata recevoir député ji ɗiɗi ganduɗa vraiment mbaɗa ko reconduire ñande en makki wimi ko vraiment député Adama ko mbaɗɗa ko acte mawɗo ko mbaɗɗa ko ina yooɗi o haali ɗum kadi koye ɗemgal Pulaar ina weeli fittandam tan
donc ɗum tan jinnomi ko heddi ko noon ko politique ko noon politique a fotani jooɗa ha jungo ma jagge ficce mbiyeɗa imma mata harata dimma foti ko ñamde tan ko foti jam so pari immo et puis ko heddi ko wadana mbaɗɗa beela Adama Sow ala hannde ko ina nims e ngal baɗal ngal wanno hitande walla hitande e feccere caggal nde waɗi ɗum wallahi Allah ina andi mi mimsani au contraire hande mi tottori exemple hande gonɗo e forage duuɓi sappo walla gona hande comité de santé duuɓi sappo walla gona hen hande duuɓi ɗum mais haɗa foti wawde wiide député Adama de wino kam waɗata duuɓi sappo e joyyi walla duuɓi nogas horaki ɗum wona exemple horaki ɗum waɗa tâche d'huile e nder yimɓe ɓe ganduɗa ko joguiɓe ko renda saabu ɗum ɗo koko renda saabu min sa ƴewtodima min de cuɓatemi en 2012 de président Macky Sall suɓatomi 2012 mais Samba Ndiobène en ko candidat ji gonno Sidel Sow en ko candidat ji gonno et pourtant ko maɓɓe jaade makki gila 2008 gila 2008 ɓe gondemo 2008 2009 2010 ha 2011 ɓe gona candidat ji makki wasaɓe suɓoɓe wadde kay ɓen mi ɓuuraɓe mérite wadde noon min ko ɗum jaggumi ko wonde hunde fof hine waɗi mérite hunde fof hine waɗi ko yooɗi hunde fof hine waɗi ko soofi tawde min jaggumi ko hunde fof hine waɗi ko yooɗi hine waɗi ko soofi mais yomi etta ko wadde ko yooɗi kota somi yalti mi heɓoye kadar so naam gari mi yarna so baalam gari mi yarna so mi heɓa less cahlam mi jooɗo tawi wonko mbawmi wadde to banggal politique somi noddama mi waɗa somi wiyama heede ndeɗo fallantere mi heeda ɗon somi dañani hedde fallantere mi jooɗo kono tawa noon mi yaade ko ganduɗa ko ɗum cimtol aduna saabu ɗum ɗo ko ɗum cimtol aduna saabu yimɓe fof yooɓe mi nodda mbi ko weeɓani mais ko aduna a wawa wadde foof pouvoir a waɗat hen ko mbawɗa tan ko heddi ko jaaha ɗum taki noon minnene jaggumi ko wonde hannde makki wawa wadde ko foti ko wadde e Sénégal fof wawa wawi tan ko wadde seeɗayal ngal foti wadde ay hannde sa ƴeewi département Linguére dañno ko 96 forage guilay laamu colonial 96 forage ha 2012 ko ari ko waɗi 64 forage de plus 6 ans 52 ans 96 forage 6 ans 64 forage avec leur château d'eau mais ɗum wona bilan kono wonɓe hen wona ɗum jiyata ko affaire ɗum ɗo kono neɗɗo foof e ko sikki wonde kam ko ɗum wonno probléme mum minen ko ɗum wonno probléme amen e Jolof wonno probléme amen ko ndiyam wonno probléme amen ko laabi wonno probléme amen ko courant ko heewi hen dañama wadde noon minen kam min mbiyata ko